gonto ko ɗum addi konngol Fuuta Jalon wadde mbiyen adi darnude laamu almani e hirnaange Afrique walla e nder Afrique fof ko ɓunndu rewi heen ko Fuuta Jalon ndeen woni nde Fuuta Tooro heɓi fartaŋe kañum ne darnude laamu almami hayso tawi noon diina o adi nadde ko Fuuta ɓe dañano fartaŋe darnude laamu ngu ɓe ñaawirta sababu nde ɓe tawi toon laamuji jogiiɗo doole ko wayno lamtooro en woɓɓe e woɓɓe ko laamuji ndolaagu ɓe keɓaano wawde ñaawirde l'islam wadde e 1776 kanko Cheikh Souleymane Baal mo ngannduɗaa komo boode e wallondirde e ɓen ɓe ngannduɗaa ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe ina jeeya heen taaniraaɓe anɓe ɓen mballondirno e makko e laamuji almami sa limti almamiya e nder Fuuta a tawat heen ko heewi ko yetteteɓe an nani heen laamima e doggi almamiɓe haa yetti kan hannde hayso tawi laamɗo biyeteeɗo laamɗo julɓe e nder Fuuta gadiiɗo ko Abdoul Qadir Kane mo Koɓɓillo Diawɓe kono haɗata e nder laamuji almamiɓe nder Fuuta kanko oɗo ɓeɗo anɓe ɓe laamima hen leppi kewɗi ina jeeya heen Amar Bela Racine mo ngannduɗaa kañum yaaduno e Cheikh Oumarul Foutiyou jibini Mamadou Sileye Amar jibini Ousmane Amar Bela Racine jibini Batuli Amar Bela Racine jibini no wiyete ɓeɗo fof jiwi koye Amar Bela Racine Ousmane Amar Bela Racine o noon ko kanko jibini Batuli Ousmane jibini Mamadou Ousmane jibini Mamoudou Ousmane Mamoudou jibini Saydou Mamoudou Saydou jibini Harouna Saydou Harouna jibini Moussa Harouna Moussa jibini Alhaji an Birkilan jooɗiɗo ina haalda e mon o wadde eɗen nganndi anɓe ɓooyi taweede e doggi ɗo gaawe ƴettete ɗo konuuji darnete e fofo kono haa hannde tan kaalaten koye konngol ɓiɓɓe fulɓe nde wonno kaalaten ko diine l'islam caggal nde Cheikh Souleymane Baal en darni laamu men 1776 nden Fuuta hetti ndimaagu muɗum yalti e njiimandi safalɓe yalti e njiimandi satigeɓe woni kolite ngella e seɗɗe muɗum e laamuji goɗɗi e goɗɗi e laamori diine l'islam o fodde duuɓi ñemtiniɓe kadi ɓen ɓe ngannduɗaa kadi ko ɓiɓɓe Fuutankoɓe immiɓe ɗo e nder leydi Fuuta jeehi haa to wiyete Adamawa Nigéria woni Mouhamadou Fodio Bello ɓen jettete ko Dem ɓe gimmi ko Fummi Haara Dembuɓe taaniraaɓe maɓɓe toon gimmi jeehi haa nder leydi Masina darnoyi toon laamu e 1815 rutiti kadi sa arti haa hannde e nder leydi Masina a tawat toon Seeku Amadou Lobbo ɓen ko barinaɓe aɗa tawaɓe ɗon kamɓe kanko woni cincuɗo Hamdallahi o sinci Hamdallahi ko 1818 kanko ne o darni toon laamu tawi ko laamoyi ko l'islam ɗeɗo fof ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi wadde noon ɓiɓɓe fulɓe ina jogii geɗal no feewi no feewi wadde so tawi en daari e nder hirnaange Afrique haa jettoyoɗa funnaange Afrique woni Afrique hakkundejo Nigéria njaha Adamawa njaha Gomba njaha Ƴoola njaha huunde e nokku ko wiyete Cameroun haa jettoyoɗa Bangui Chari ɗum ɗo fof laamuji ɓiɓɓe fulɓe ina tawe toon hannde nani toon jooɗi ko toon jeeya toon darni geɗe mumen fof wadde mbiyen Afrique no diidorino kala to l'islam yetti hen ko ɓiɗɗo pullo yettini ɗum kala ɗo ɓiɗɗo pullo noon yettinno diine l'islam hayso ganano ardaki konungule omo jeeya e nder konu he ɗum noon ko yettere Allah ɗiɗo laamuji joyɗi kalɗen fof anɓe ina tawe e majji ɗum noon ko ɗum musidɗo mon Alaji An Gorko Birkilani inno jubbande on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh